أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا مرد له من الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Neeniraaɓe tedduɓe e banndiraaɓe e kotiraaɓe e goreeɓe e karamokooɓe, kala ka wowɗon men ndaarirde e aduna Allah on fow e ka ndaariroyton men, haray musiɗɗo mooɗon Abdallah Diallo Bruxelles naati kadi ka kiikiiɗe ɗo, ka page meɗen Facebook Laawol Kisal ɗo, ka alluwal suumaye meɗen Duɗal Ahlu Sunna wal Jamaa e nder Belgique. Fii salmingol on landa si tawi, lando si tawi hiɗon e jam, onon e ɓeynguureeji mooɗon, si suumaye on yeru ɗe balɗe 17 feƴƴuɗe ɗo, si ɗe feƴƴi e jam. Haray mi toranike on Allah jam e kisiyee, yo Allah taw hara ko hooruɗen kon foppo o jaɓi. Mi toranike on Allah jam e kisiyee, nawnuɓe foppo yo Allah on ndikkin. Mi toranike on jam e kisiyee, marɓe yo Allah on ɓeydan, ɓe jogaaki yo Allah on okkorɓe. No woodi toriiɓe en du'aawuji fow, fii ɓiɓɓe, fii nawnuɓe, fii faalaaɓe kaydiiji, fii jogaaɓe. Allah, men tororiima inɗe maa ɗen fow e sifaaji maa ɗin, e innde maa ɓurnde mawnde nden tawata sa tororaama nde a jaabinay, ittan mo bee annde muuɗum ko aani kon ka ɓernde muuɗum, ya rabbal alamin. Haray hannde no waɗirnoɗen non programme ko yewteten ɗo ko yewtere raɓɓiɗunde, nde juutata. Ko honɗum woni non? Ko fii riba. Ko tawata kon saakitike hannde hakkundeeji meɗen e aduna Allah on fow, tentinii non enen wuuruɓe Occident. Occident hannde hewtii ka Nelaaɗo maakunoo ɗon, wo aroyay e zamaanu, wo neɗɗo o yiɗi o yiɗaa o ñaamay riba hay sey ko nduggu riba. Hannde ko ɗo woni ko fewndi ɗen. Adden hadis gooto pet e aaya Qur'an gooto pet mo bee tasko waaloyo miijitanoo hoore muuɗum. Allah inni ka deftere makko, "Wazaru ma baqiya min riba in kuntum mu'minin." Wo terte kala kon ko heddi e riba, so tawi kon julɓe. Fa in lam taf'alu, so on jaɓaari tertagol ko wi'etee ko riba, fa'zanu bi harbin min Allahi wa rasulih. Awa haray heblee dey komba moolanaaɗo, gere moolanaaɗo hakkunde mooɗon e Allah e Nelaaɗo Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, on yi'ataa bakkaatu. Bakkaatuuji e ɗuuɗude, enen ɗum sifori. Ka Allah inni kala waɗuɗo, o jaɓaari tuubude, o anndi hino harmi, o jaɓaari ruttaade, min e makko men haɓay, men piiray, si wonaa ko wi'etee kon riba. Wo haray yo heblo, yo ɗaɓɓu armée makko on moƴƴa, yo ɗaɓɓu kombatanɓe makko ɓen moƴƴa, min Allah e Nelaaɗo an on haray meɗen hebli, pellet men waɗoyay geero yawmal qiyama. Kala mayduɗo e riba, hara hiɗa anndi pellet ko riba. Si ɗum ɗum feƴƴi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko hombo waawi haɓidugol e Allah? Ko hombo waawi dartagol Allah? Si Allah addii sonsoliyun gootun kun naatii ka kinal maa ɗo, tanki o ittaari kun ko waata e ude. Ko ɗum o halkirnoo Numruus. Tagu makko ɓurkun e fanɗude kun en waawataa kun dartaade. Naange ngen kange woni ɗo, si nge wulii ɗo jooni en waawataa wonde. So o addii ɗo jooni ɓuuɓol, en waawataa wonde. Ko hombo no waawi ƴettugol kaafa dartoda e Allah, taguɗo kammuuli tagi leyɗeele? Ko waawi ɗum wo, ko suusi ɗum wo, ko annduɗo ɗum ɗo ko riba, o ukkii e riba e hoore tewaare. Maa o annda haa o gayna ko riba, o saloo yaltugol e muuɗum. Ko o ɗo suusi ɗum ɗo. Ko o ɗo inni min on mi wakkilike kombatugol min e Allah, fii yo ngurndan am moƴƴu. Mi wakkilike, mi dartike Allah, fii yo mi heɓu ka yaaji. Mi wakkilike, mi dartike Allah, fii yo mi heɓu cinq chambres e salon. Mi wakkilike, mi dartike Allah, fii yo mi heɓu suudu luxe. Hara arɗo o innay kaari heɓii suudu. Naa ɗii cuuɗi haɗa mantoreede, ko qaburu haana mantoreede. A mantoray a heɓii suudu labaandu. Tawata ka wonɗaa ɗo ñande mayɗaa o hiɗa mari gere an e Allah. Ɗum no yoni mantorgol? Wallahi summa wallahi yonaa mantorgol. An tigi hiɗa anndi ñande mayɗaa o, hiɗa anndi ko honɗum habbi ma. Subhanallah. Hino hulɓini. Annditee ka iwɗen, annditen ko honto fokkitoɗen. Na fii en ari hannde hewtii ɗo. Ko fii yo yanñan ɓee ɗo, ko yanñan ɓee ɗo. Ɓee ɓiɓɓe ko wonɗen jiidaade e ndi leydi. Ta en maapu fii ɓee, si ɓe wuuray. Na enen heɓi ɓe, na enen tagi ɓe. Ɗum ko e juuɗe Allah woni. Ɓe waɗande avenir on fii ɓiɓɓe ɓen. Ko e juuɗe Allah woni. Eto haa avenir maɓɓe on wona ka hoore. Eto ɗen haa ne'en wonkiiji maɓɓe ɗin, hara en ne'aari ɓalli maɓɓe ɗin. Sa ne'ii wonkii ɓiɓɓe maa ɓen, ka ɓe yaari wo ɓe waaway wuuroygol. Sa ne'ii ɓalli ɗin, ñande seeduɗo wo ɓe maayay. Enen ɓee jooɗiiɓe Occident hannde arɓe, mawɓe meɗen ɓen ko wonkiiji meɗen e haqqillaaji meɗen woni ko ɓe hendinoo ɓe ne'i. Ka yahuɗaa wo, a heɓay ɗon neene sabu needi ma, a heɓay ɗon baaba sabu needi ma, a heɓay ɗon no wuurira sabu ganndal ma, sabu ko ɓe ne'uno ma. Ɓe ne'uno hakkille men ɗen, ɓe inne sa yalti hannde kadi, kala mo yi'oyɗaa fewroojo mawɗo ma, o woni mawɗo ma. Kala mo yi'oyɗaa fewroojo neene ma, o woni neene ma. Kala mo yi'ɗaa fewroojo koto ma, o woni koto ma. Kala mo yi'ɗaa fewroojo jaaja ma, o woni jaaja ma. Kala mo yi'ɗaa fewroojo ma, o woni goree ma. Kala mo yi'ɗaa mo heccuɗaa, o woni miñan ma. Ko ndi needi, ɗe hakkille mawɓe meɗen ɓen ne'iri en, yo Allah yaafo faatiiɓe ɓen. Enen kay ko ɗum hande ɓe ne'irde. Si ne'iriiɓe ɗum ɗo, nde ɗa yalta kadi ɓe inna. Si a juulataa ta neldan. Sa yehi ko satti wo, ko satti wata wujju, wata fenu, wata jattu. Ɓe inna ma ya wakkilo. Ɓe inna a yaltiri bismillahi, Allah ya hewtitiri alhamdulillah. Kono ɓe anndaa hiɗen ukkaade e ko harmi. Ɓe anndaa hiɗen ukkaade e bakkaatu, ko tawata kon an e Allah on piiridoya yawmal qiyama. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, an a suusay ƴettugol ñamaande, fawa e hoore ɓiɓɓe ma. Ɓe Allah inni kon, "Ya ayyuhallazina amanu", kono yo gomɗinɓe, "qu anfusakum", dande hoore mon. "Wa ahlikum", dandon ɓeynguure mooɗon nden ka naaran yiite. Haray a dandii ɓe. Ya wuuru e riba on, haa ñande Allah warma, si tawi kono arda yaara. Acca on riba ɗon kadi. Ɓiɓɓe ma ɓen kadi ɓe wuura e ɗum ɗon, haa ñande Allah ƴettiti ɓe fap maɓɓe, hara ko e hoore on riba. Si tawi goɗɗo jogiiɗo duuɓi 50, o ƴetti ñamaande nde duuɓi 50, o wuura e ɗin fof ɗon sikka. Wallahi o wuurataa ɗi. O wuurataa. Fewndo ngurndan ɗan ko ɗan fewndi ko jelu. Nelaaɗo sallam maaki ko ɓuri heewde e ngurndan mofte maɓɓe ko 60 haa 70. Fanɗi feƴƴo yewtoyay ɓe ɗon. Jooni ko fii tun en arii ga. Enen en hulaari Allah, hiɗa waawi yaade siiña on riba haa gayna tun Allah ƴettitama. A faala tawoyde Allah ɗa jogii contrat mo Allah innuno wata waɗu, waɗuɗaa. Acciduɗaa ɗon kadi e ɓeynguure ma. Mooɓaa ɓeynguure ma fop. Inna en fop are ma e yiite jahannama. Jooni ɓiɓɓe ma ɓen e ɓeyngu ma fop woni soldaaɓe hannde. Ɓe woni militaire ɓe dartotooɓe Allah. Ko ɓee ɗoo wallitoyto ma haɓidoygol e Allah yawmal qiyama. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wattanen hakkil, wata en ɗaynindir. Wata en ɗaynindir. Mi hikkina non toɓɓere honde. Ko wonɗen ƴettirde ɗii ɗoo ko ɓay faaɗi. Ko wonɗen ƴettirde ɗum ɗoo jiwɓe njanɗi. Ko wonɗen ƴettirde ɗum ɗoo fayɓe worɓe ɓen ɓe njanɗi. Ɓee ɗoo njanɗi, jooni haray no faaɗi ton hino ɓitti. Hiɗon anndi, miɗo anndi, hiɓe anndi, en fof hiɗen anndi. Kala wonɗo leyɗe Porto ka wonɗe wuurde ɗoo, no ɓiɓɓe ɓen ɗuuɗiri non, ko non mbuuɗi ɗin kadi ɗuuɗiri. Jogiiɗo paykun gootun ko yoɓete e jogiiɓe fayɓe njowo njeego, naa gootun yoɓete. Ko haɗi ƴetta ɗin mbuuɗi ko ɓe woni e jonnude fii fayɓe, ɗaɓɓanaa ɓe suudu hara okkaari ɓe ko harmi. Fayɓe ɓen ko ɓe innocent. Ɓe anndaa fii mum. Ɓe yoɓoya ñamaale harmuɗe, hara ko neene maɓɓe e ben maɓɓe naadi ɓe e muuɗum. Jogiiɗo ɗoo fayɓe njowo, fayɓe njeego, ko jelu mankata e guluuje ɗiɗi? Faway e wuluure e goɗɗum. An neeneejo hiɗa gollude, baabaajo hino gollude. Maa on fof mooɗon on alaa gollude. Enen, si en arno tawɗen gaa jooni ɗii mbuuɗi alaa, ko honno wuurirayno ɗen? Wonɗo ka meɗen hino anndi fii ɗii mbuuɗi. Wonɗo ɗoo maraa ɓiɗɗo, on wowlay fii ɗii mbuuɗi. Jooni non ko en ƴettu ɗin on neema. Ko Allah neeminiri en ɗoo yeddiren mo. Fii ɗum ɗon, wattanen hakkillo moƴƴa. Fayɓe ɓen ko ɓe innocent, ko ɓe tooñaaɓe e nder muraadu ndun. Ko fii yaa yanñan ɓe, ɓittinanaa ɓe gaburu maɓɓe. Ko fii yaa yanñan ɓe cuuɗi ka ɓe waalo, ɓittinanaa ɓe laakara maɓɓe. Ko fii yaa yanñan ɓe samburji maɓɓe, ɓittinanaa ɓe aduna, ɓittinanaa ɓe laakara. Kala ñawliiɗo ɗoo, Sa gayni jawlade hande kadi, a naati, haray hande kadi a woni maccuɗo aduna. Ko ɗum pet woni ka hoore ma. Ene ndu le golle, ko be golla, ɓay be rambusa. A woni maccuɗo aduna. Ma aduna on o kurkete ha nyande wi'a ƴette niɓɓi. A waloto e nder ndu suudu labandu, futundu, yoɗundu, a ɗanotako. Par ce que hiɗa andi ko woni ka dande makko. Si tawi ko a anduɗo a wuuri seeɗa, a maaya e pooma. Ɓe landoto non, ɓe inna ko sabu ɓeygure nden, wona fii ko luwine, ko fii ka wone. La, musidɓe julɓe tedduɓe. La, ko harmi kon hino harmi. Si tawi no ko fii ɓittiɓe, woɓɓe no walade ka laawi. Ko ɓen ɓuri handude. Woɓɓe no woni clochard, no walade ka garuji, ka ley punji, ka hoore ɗate. Ko ɓen ɓuri handude e nyawlede, ittanede tampere, ittanede ande. Wona an. A memay ɗo mbuuɗi wulure 500, mbuuɗi guluuje ɗiɗi. An hiɗa ɓitti musidɗo julɗo tedduɗo. A wonɗo e gollude, memay ɗo wulure 500, 1500, 2000, 1700. Hiɗa ɓitti hakkunde ma e Allah, wuuri e ma e. Sa ƴetti ɗo suudu hara ko 1500 ndu fap mayru ɗo. An e fayɓe ma o wona hara on ɓittaki. Ko woni a faalaka mbuɗɗin ɗi yaha. Mbuɗi ɗin hino ƴettede mare, na fayɓe ɓe wona nafitorede ɗi. Ɗi ukke kadi e riba ka harmi. Ɗi wona sabu kadi ko heɗi dewle ɗen kadi. Subhanallah. Wattanen hakkil hunde mo. Woɓɓe ƴettiray ɗo fi fayɓe ɓen hino ɗuuɗi. On say haray to on hino fanɗi. Seede hino harmi. Onon on yi'i nyamande nde wona fixe. Hande nde ƴawi jango nde tippike. Si tawi fayɓe ɓen hino ɗuuɗi ko ɗum ɗo yoɓata. Si fayɓe ɓen ɓeydoyike, haray tigi tigi ko ɗum ɗo yoɓata. Si ɓe ɗuytoyike kay ko ɗum ɗo woni ko yoɓata. Ko ɗum woni ittangol goɗɗo ande. Ko honɗum woni en faamaari? A ƴettay ɗo suudu hara fayɓe ɓen hiɓe ɗuuɗi. Wone ɗo Boubacar, ma Mariama, ma Aissatou, ma Fatoumata, ma Abdoulaye, ma Amadou. Wona ha hande kadi o jombi, o yalta ka suudu. Si o yalti ton hande kadi, ɗuyti ka ɗuytaaki, ɗuytike. Ɗum hatta yoɓaɓe, pelleta yoɓayɓe. Woni e haaji on kadi o jombama, o yehi ka moodi makko, o luttata ɗum. Gorko on o jombi, o yehi kanko e ɓeyngu makko. Hande kadi noon nene e babajo on fuɗɗo noon galerude hande kadi. Na chômage ji ɗi woni ko yonata hande kadi ko yoɓiye. Wona ɓe waawa golloygol hande ko ɓe jonnita ka hande kadi ka ɓe nyawloyino ton. Woni sonja ka wonari. Ɗum ɗo ko tekke aduna ɗen ni. Dolle ɗen hino ko laakara. Ɓay pellet ko yoɓete ɗum. Ɗum ko honɗum waɗayma? Ko honɗum ɗum nafata? Ko fii tu yo wowle kaari no mari suudu? Ko fii ko ko wowle? Mbuuɗi ɗin kadi ƴettaɗi nawaɗi ka Allah yiɗi yarli. Woɓɓe ko calculta joni lewru be sa yoɓi ɗum ɗo e nder hitande ko tel, ko argent perdu ɓe innata. Na perdu. A waɗi plaisir ma on. A loosi, a hoɗi, ko ɗum ɗon ɗaɓɓete. Hiɗa andi ko non ɗum sakkitorta ɓaawo ma. Mi darnira yewtere annen jente moƴƴa maaku Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. On mo annduɗen pellet ko o tefanoyta en yawmal qiyama. Nelaaɗo maaki, wo riba no mari dambuɗe 73. Bakkato. Dambuɗe 73, 73. Foppu ko bakkato, foppu ko harmi. Woɗon andi ko honkum ɓuri fanɗude e ɗin bakkatuji 73. Afwan, 36. 36. Wo ɓurkum fanɗude e bakkatu riba, ko nde gorko waalodata e yumma makko jibinno mo. Subhanallah. Ko kun ɗon ɓuri manku fanɗude e nder bakkatuji 36. Yo gorko hellifaaɗo noddu yumma muɗum e balndi ɓe waaloda, ko kun non ɓuri man fanɗude e nder bakkatuji riba ɗin. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Si tawi ko kun ɗo ɓuri e fanɗude, ko tawata mo be men ko ɗum huɗorta. Mo be meɗen saggo mo yiyata hay hoore yumma mum. Wona fere ɓandu maɓɓe, wona fere ko feƴƴi yeeso ɗon. Joni non an engageoɗa. Ƴetta décision ferme. Ƴetta ɓiyngu ma, ƴetta ɓiɓɓe ma. In non are ukkoɗen e o bakkatu 36, hara ɓurkum fanɗude kun ko simi waddi ɗum ɗo e yumma ma. Hara hiɗa andi ko a conscient. Hay huunde heɓaama. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, neeniraaɓe e banndiraaɓe, ɓeyden miijitagol. Ko wallaahi summa wallaahi o aduna o lannay. Ko honno o lannirta? Ko pellet o lannay. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ñande goo aray haray mi woodaaka, onon kadi on woodaaka. A accay ndu suudu yaha. A ukkotaako ɗo e suudu riba. A ukkotaako ɗo e ñawloyagolji ɗo. Wona e jam e ɓeynguure ma. Mo bee meɗen yo analyse, artira, an wonɗo e muɗum, e an mo naataari e mum, e an faalaaɗo naatugol e mum. Kalkila wonɓe e muɗum ɓen, ndaara si tawi jam e ɓuttu hino e ɓeynguureeji maɓɓe. A tawataa ton. A tawataa ton few. Ko si o feeñii ka yaasi, e si o feeñaari ka yaasi. Ko si hiɗa anndi mo, e si a anndaa mo. Ko si ɗa humpitii mo, maa a humpitaaki mo. Kono Allah yeddirtaake ɗum ɗon e hoore tewaare, e hoore anndugol, Allah adda jam e ɓuttu e nder ndun suudu. Ko mustahil, ko impossible. Waawataa marsugol. Yo goɗɗo, yo gorko yiidu e yumma mum, hara ko kun ɗo ɓuri e fanɗude. Ɓurkun mawnude e muɗum kon e ko mi darnirta yewtere e muɗum, ko ñaamugol teewu neɗɗo, ñu'ugol mo, memugol ndimu bani Aadama. Jooɗoɗaa ñallal ngal foppa e daragol wowla, kaari ko ni, kaari ko ni, kaari ko ni. Hara hay goɗɗum kesi tun a sikkay ko kanko ari. A suusataa fillitaade e tawnde makko. Wonii ñoore, wonii ko harmi, ko harmi, ko harmi. Sitta nde goɗɗo waɗi jeeno e dii nde o ño'i goɗɗo. Sitta nde goɗɗo yari beere e dii nde o ño'i goɗɗo, o bonni innde goɗɗo. Sitta nde goɗɗo waɗi zina, o jenidi e debbo, e dii nde o bonni innde goɗɗo, o ño'i goɗɗo, o bonni dimu goɗɗo. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, si goɗɗo waɗii ɗo jeeno, ɗum publiyete ka réseaux sociaux ji, dow naɓe dow ga. Si fottaama e ɗo goɗɗo himo yari beere, ɗum noddete naɓe dow ga. Si goɗɗo wujjii ɗo, rondete naɓe dow ga. Wallahi summa wallahi, ɓurnaa ɗon ɓe maaki. Nde ño'ataa goɗɗo konngol gootol, bonnaa innde makko, ño'aa meemaa ndimu makko, bakkaatu mum no mawni ka Allah ɓuri nde goɗɗo watta jeeno, maa o yara beere, maa o wujja, maa o ronka hay hoorugol. Ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni ko maaki. Kalkilen ko e hoore honɗum wonɗen e ñallude. Kalkilen ko e hoore honɗum wonɗen e hiirude. Kalkilen ko honɗum ɗi telefonji meɗen woni e wowlude, sinaa inɗe yimɓe e ndimuuji yimɓe. Ird, wiyetee kon irdu julɗo. Ɗum no hulɓinii ka Allah ɓuri ko ko wolɗen ɗo. No woodi riwaayaaji ko ɓeynata o riba. Ɓurkun fanɗude kon ko nde yiidata e yumma ma. Ɓeyne wo hara ko ñalorma suumaye. Wo hara kadi ko e nder ka suudu Kaaba kadi. Hakke ko tawata hino hulɓinii. Jooni ko e ɗum ñalleten. Wonata ɗo ñallal, hara ngal lanndal ngal araali ɗo ko fanɗi o laabi 10. Ɓe nodday karamokooɓe ɓen ka meɗen, ɓe lanndora no ɓe faalira, ɓen jaabooɓe ko ɓe lanndii kon. Ɓen maraa foote mum. Ko ko lanndiɗaa kon ɓe jaabi ma. Lanndo wuuruɓe e muɗum ɓen, ɓe wuuriduɗaa e muɗum ɓen. Humpitorɓe wano humpitorɗaa. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, alaa mo faalaaka ɗum. Kono fewndo alhaali on no woniri ɗo ni, dagaaki. Dagaaki. Si min mi waɗii janngo dagoraari fii ɗum. Si Alhaji kaari waɗii ɗum dagoraari fii ɗum. Si moodi kaari waɗii dagoraari fii ɗum. Si ustaz kaari waɗii dagoraari fii ɗum ɗon. La yu'rafu al-haqqu bi kathrati al-fa'ilin, innama yu'rafu bil adillati shar'iyya. Goonga anndirtaake sabu ɗuuɗugol wonɓe e waɗde ɓen. Fow ko ɗum ɗon woni e waɗde, ɗum naa dalil. Ko anndirtee ko dalil on ka deftere Allah e ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Banndiraaɓe tedduɓe, neeniraaɓe tedduɓe, en maayay. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mo bee yo ardinan hoore mum ko adii ardineede. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, o bakkaatu bonɗo ɓurɗo e mawnude e bakkaatuuji, tawata ko bee goɗɗo yottondira e yumma mo ko ɓuri e fanɗude. Tawata si mi waɗii kum miɗo anndi pellet e hoore tewaare, maa mi anndi hino harmi mi salike yaltugol e muɗum, min e Allah men darodoya e yawmal qiyama e Nelaaɗo makko on. Yo Allah yaltin en e ɗuuɗo. Mi torike Allah ɓe naataade ɓe, yo Allah dandu ɓe naatugol. Yo Allah dandu en bone riba. Hino hulɓini. Ɗo ko alluwal suumaye ko ɓuri e raɓɓiɗude. Inchallahu hawnaaki ñande goo ka yanñuɗen, adduɗen ko fii honɗum harmani. Ko ina harmi. Heeferɓe yawno noon lanndi. Ɓe ni innamal bay'u ko mislu riba, wo fof ko intérêt. Njuleyaagal ko intérêt. Riba kadi ko intérêt. Allah inni ɓe honɗum? Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Awa min Allah, mi dagini ko wiyetee kon njulayaagal. Mi harmini kala ko wiyetee kon riba. E point à la ligne. Si a jaɓi, fa min Allah. Si a jaɓi ko immorde e Allah. Si a jaɓaari kadi ko ko iwri ke Allah woni ko saliɗa. Wa ma ala rasuli illa al balagh. Fawaaki nelaaɗo on si wonaa yottingol ɓangina. Fama kana min tawfiqin fa min Allah. Kala ko woni ga no yaari e sawaba, ko immorde Allah subhanahu wa ta'ala. Kala ko faljere woni ga, ko o wonɗo e wolde ɗo woni ko falji. Mi toriki Allah yo Allah tawnu en janngo e 19h30 heure Paris. Inchallahu, si tawi jon janngo jaɓi, haray e yewtoyay janngo ko yowondiri e Ghazwatu Badr. Ko hannde duwanoɗen yewtude fii muɗum, gere adiiɗe waɗde ɗen e dal l'islam, ko ñande 17 suumaye, ko ɓuri jiccude e konguɗi karamokooɓe ɓen, on gere ɗon waɗi. Kono ɓay hari en jonni jama on o rendez-vous ɗo, ko ɗum hadi firten. Kono janngo juma on wo, inchallah, e alluwal suumaye ngal fuu, ko fii o hare ɗo woni ko yewteten. Yo Allah tawnu en janngo. Si tawi kadi o ƴettiti wonkiji meɗen ɗo e janngo, Allah mi torike ma hara taw ari ɗiɗi men e naatugol yiite jahannama. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.